tellina siwaru hamdan kairan jadidan jara takdiru bamtawa darajuji yowaatowa dow soro fas misra makkata ha yehde ba mukhtaru ha sambe lurani oto luren e bunnuru ko alaji saydu nuru roni gilatim waatoro kanade marati mutanum seekhu bunnuru tan seekhu fuutiyu tijani yo halwar watowɗo soroje gojam doke bunnuru laaɓeɗo julɓe amirul muminina daro soyneyiye juhli fof nandima bunnuru tugiɗo Dakar Sénégal ha doori ha ñooro nderu timu derdar to Muritane faate ndara sanaru gila mofti ha woyi ha segu Seykhu mena Umaru ha faati dingirayi ha yehi Bandiagara Amiru posto bama o faati Abidjan Ziguinchor postoji ha ɓari ha yehi Borno ha Mbour dawɓe sogoro bobo jula so terarone njuro eɓe mbiya Saydu bunnuru hoko fadi Fuuta men toro o wiɓe malaɗo wajete Fuuta kumbaru nana hura bunnuru koye sulaha o kubbaru oɗon jogoriide komi kaalo korokar hoko mbimi hoko mbanmi jarmi ko Saydu bunnuru ina halka hawtare reftina harmina kiburu kame haasidagal fo koye maale kefeeru somi kewɗo haalane jomam kam ko Gaffaru sa deƴƴu sa haal benowo ko Jabbaru nulaaɓe mbirnima mbasi lawliya dahru waliyaaɓe mbasi ko anduɓe kuuri kulinaaru elmu sariatu elmul Mustafa siru ina toon ko yanera ko nandi e jaarde bunnuru sabi ko gando duuɗiɗo ndewnaneraaka ndereeru daɗirɗo nunɗal timmuɗo neede laabdeero ko ahlul kitaabi en ngoni luɓoraaɓe o daharu kala heenne mo hawri iyawnono fuɗɗa bonjour ƴeew medayuuji bunnuru ine wooɗaani militaire maajaani fellaani est ce que dokke bunnuru kono ko siisi e woy so haali to biro buur wiyataake noono nganneedi e maslaha buur gila biro ministére ede colonel haa to biro gouverneur haa biro commandant de cercle biro commissaire ahlu suda kulluhum ɓe mbi ko jurum deero hay gooto naneraaka ko jinnaaɗo diinaare ƴeewwone leyde murtiino gila wirni Abou Nour ɓe tuubii ɓe njuuli gila tan feeñi bunnuru wonaa fetel tuy wonaa pistole wonaa jaaru laa gaawe kaccacce kure men la wonaa baaru dimaade ndiraani tawa mbaɗɗaama ine nduuro silaama waafaaka saka hula tuuba keefeero ko jankiniiɗo e dowɗe dokke bunnuru newiiɗo masaloowo jom haggille jaambaaro ƴeew kurus fetel makko keɗo woni tuygo jomu yabere woni kure fetel makko anndugo inde Jabbaaru ko sayfi woni jaasi lomti gaawel alkaaru nder jamma diraali ma mbiñaaki nder luuro postoji leyde njiɗi nderɗi e bunnuru ene ɗaɓɓa koddiigu jaabi wiiɓe bunnuru o wiiɓe ndare Ndakaaru donke fandinde bunnuru
yo fofto woro tampu ngati wone posto yonteru o wiiɓe maaɗu ko mere aduna men oɗo ko montor tabiten e dewe Allah jokkene sunnatan mudaru alhaji saydu wi johlirɗo postoji joyi hotorerde duniyaru saka so tagalleji ina raddana ko porofor woni gooba sakaratu ɗimmiti ɗum ko koɗo gabri tati ko siraɗi nayi ko misanu joyi ko hasbore kumto wo haajuji nawa himmeje sattaru yo faabo ene ɗi joyi yo dandu ene naaru ñande terɗe kaalata kunuɗene mumɗi ene eero malayika ya terɗe kaale sirru mone jaharu ñande jebbila talki bonɗi e moƴƴi holi feere yo nannu ene firdawsi o molna ene sagaru waajuji bunnuru ɓuri wel sugara e tamaro duwawuji bunnuru ɓuri yawde e lekki docteur omoro kati jaani kala mo haaji ene ɓooro omo sokta dumbaɗo omo yaafo seyle jaaru yambaroɗi taktagri hono renirta ɓoosaru o renirta almudo taare nden ka bunnuru almuɓe beltima mbewle barake bunnuru hay goto soketake hankadi ceene sellur salati almudo ma salati jambur ko ballo jamiraɗo wi alhaji bunnuru téléphone e deppe so jangi inde bunnuru mobelaje woteraje nden mbaɗa dando ha gar nde gadiɗo fof gara tawa toon oto gouverneur mataw ko ordalla yamirore to ministére courrier so hirndi soko DCV premiére ha wulla waynomo ɗe hen kuno hono bagaru eto limde pakkeji limora inde nakur ceekoji bempeƴƴe hay ɓuura bonna sumare diwoje ha mbeya naata e duule jana juuro ñamtina dute e ciile mbaɗa ɗayɗay jiyataro ɗelaɗe waɗen ko jonnude saati bunnuru ɗe beltima si goɗɗe ɗen nawi inde bunnuru somi hebbinima mi jaari saydo bunnuru famɗirtu joom miijo joom haqqille joom jeer ɗum noon mi darnat mi yimata haa wiye wooro heewi tawa ko sappo ɓalɓure maɗa bunnuru wiyetake bempeƴƴe ndere geeƴ hay soko e baharu hono foti bikam ma no foti puɗi leydi ma sajaru yo newnanam Allah newnana saydu bunnuru teddi weli Allah tigi yiɗi rokki bunnuru worodde seyɗane neɗɗo e jinne ma yitere hakkunde amen faddo falo minen e bunnuru ren min kala e bonɗi kisna saydu bunnuru kala juulɗo mone haaji renndin min e bunnuru jiɗen mo jokken mo jiɗoren Baay Mansour jiɗoren Ababacry Sy kame Saykhu Mansour e Abdoul Aziz joom ɓure haa heema sohor e Habibou korsuɗo koltuɗo needi mahor Alpha Mayero jiɗen ɗum jokken e Saykhu men Umaru e Saykhu Ali e Cheikh Tidiane Mukhtaru sibu horma ɓe ɓernde am soomima heen hadaru humtugo jam suynu sunnam humtanam waɗaru joomam ilahi komi cohlirɗo lawsaru mawɗi e tokosi fo sibo daharu joom hararu haa jammi saktane jara nden ɗalen suuro wirnaki suuɗaki joomam sirroɓe jaharu yo juule annabi joom al arsi yeru maɗaru yeru koode yeru ndiwri yeru korokaje yeru sajaru yeru ɓonji yeru binde yeru bempeƴe yeru basaru yeru terɗe windere yeru puɗi leydi yeru wabaru juuli yeru berewre fileɗɗe ñaldi adunaru limore jammaji fof ya juule basiru ko an andi ɗum ɗo no foti ɓuri andu hasboore sow ɗum ujunnaje ujunere ɓeydu hasboore aleɓe annabi kana sahabaɓe lansaru e muhajirina julɓe hajjoɓe ene juuro wonde kisal duumingal hawta wuttaru wiyeteno Allah ɗum asuru e nakhur allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim